KP ari tekkinde poosuuji mon. Onon yiɗɓe moftude e huutoraade koppareeje mon, caɗeele mon ngasi haa laaɓi cer. Ya Play Store walla Google Play, mbaɗa télécharger KP, keɓa application ma, poos ma tekka koppareeje pofta. KP, ngannde ko kañum ɓuri weeɓde ɗo e nder leydi Senegal to bannge neldugol kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Tiiraade kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Mbele KP ko ɗoon haaɗi? Mbiyen alaa. So tawi ko oto ma njogiɗa, a ari e station ŋaaji EDK, a soodi gasoil, ɗo ponnoɗa yoɓde 1000 kala, ko 900 mbuuɗu njoɓata. Walla naatɗa ko e butikaaji amen Low Press. Kala ko coodɗa, njoɓirɗa KP, ene jogii ko ustanto ma to bannge ngañaari poos ma. Walla ko Jolof Chicken coodɗa, fof ina jogii ko ene ustono ma. KP ina tawee e nder réseau ji mum ɗiin e station ŋaaji EDK gonɗi e nder jookli Senegal kala e kuuɓal. Waɗ télécharger KP, njeya hoore ma, njeya jawdi ma, mbemna nguurndam ma. Assalamu aleykum, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe yeeɓooɓe Ayawo Pindi TV, on calminaama, on njuuraama kala to ngonɗon, e no mbaawɗon wonirde e les duule Baba Dame. Hannde 3, walla mbiyen aljuma 3 lewru février, hitaande 2023. Ko date mo nganndanɗaa hoore ma, juulɓe fof ene pannoo mo. Date kala to juulɗo biyoowo ashhadu an la ilaha illallah woni e nder les duule Baba Adama he, ene fannoo oɗo ñalawma, woni uddital juma mo El Hadj Mamadou Seydi Ba mo Madina Gounass, ɗo e Bopp, tawetee ko e laamorgo leydi Senegal. Leegal Bopp noon, eɗen mbaawi wiyde, jeyaa ko e nder commune mo Biscuiterie. Commune mo Biscuiterie noon, eɗen nganndi ko heɓi fartaŋŋe tigi rigi. Oɗo fartaŋŋe woni uddital ngal ɗo, oɗo juma patam lamo ma on njiimu no feewi, baɗɗo faayiida mo ngannduɗaa hannde, jamaanu o fof nan ɗo henne, disposition sécuritaire mo nganndanɗaa hoore ma, en njii ɗum en ɗo henne gila subaka. À partir de salaat nde juula, e yo manan didorno, wasifa o waɗa, gila nden disposition sécuritaire o ari. Eɗen nganndi ene ɗamina ɗo henne hooreejo leydi ndi, président Macky Sall, ko ɓooyaani ko woni cérémonie officielle mo nganndanɗaa hoore ma maw tawtore ɗo henne oɗon inauguration. Ceerno men, Ceerno Amadou Tidiane Ba mo Madina Gounass, radiyallahu taala anhu, eɗen nganndi, nan ɗo henne ene hattani, machallah, fa tabarakallah. Hoɓɓe ngummiima baŋ yo baŋ, partout dans le monde, no mbaawɗen wiyde ni, sen limii tan en njuuman. Kono ma en ndewino geɗe ɗe no haaniri ni, kokken ɗum banndiraaɓe yeeɓooɓe Ayawo Pindi TV, kala to ɓe mbaawi wonde e les duule Baba Adama, inchallahu taala. Ɗum noon, en njunnotako, en njahan haa ɓooya seeɗa, ma en ngartu walla njehen nder, ƴeewen holko kewi toon, mbaawen jokkude programme o no haaniri ni. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, njehen ngarten. Ko noon tigi, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓooɓe Ayawo Pindi TV, haa jooni ngonɗen ko ɗo e Bopp, e ngal ɗoon uddital juma, ngal nganndanɗaa hoore ma alaa fof to heddi e nder aduna he. Kala juulɗo biyoowo ashhadu an la ilaha illallah, hannde ene yiɗi fottude e oɗo ñalawma. En njii, hay nokku alaa to heure, waktuuji ɗi njehi, kono ɗo fuɗɗiima buusde. Hay so tawii disposition sécuritaire o en teskiima ɗum no feewi, en njii vraiment yimɓe ɓe nena mbaɗa faufilé e nder laabi ɗi. Ko ɗum ɗoon woni ko nganndanɗaa hoore ma teskiɗen ɗo henne. En naamndoto tan banndiraaɓe ɓe, inchallahu taala, hol no ɓe njiiri oɗo programme. Banndiraaɗo musidɗo tedduɗo, assalamu aleykum. Waaleykum salam. Aɗa Diop, a salminaama, a juuraama, a weltanaama, a ñaagaama. Innde ma e yettoode ma, e to ngummiɗaa, e hol sabaabu garaangal ma ɗo hannde? Min ko mbiyetee Samba Sinthiou, njetteemi Dem, njeyaami Horkoƴere, ngonmi ko Pikine, addi mi ɗo uddital juma ngal, vraiment, machallah. Kono njiiruɗaa gila ngarɗaa programme o, yimɓe puɗɗiima ɓittondirde, won yiɗɓe yettaade nder to, kono ene, elle ene waɗi caɗeele seeɗa, won karteeji ɗi ɓe naamndotoo. Mbele aɗa ɗaminnoo ɗum ɗo fof e uddital juma? Alaa, mi ɗaminaaki carte ɗe, mi ɗaminaaki. Vraiment, programme o feewi haa maayi, kadi yimɓe keewi haa ɓurti. Kono ɓe mbii kala naatoowo ma jog carte, carte ɗe noon, mi anndaa to ɗe keɓotoo, kono il faut carte ƴeewetee. Carte mo heɓaani carte fof bool wonata. Kono programme o vraiment no feewi, kene yaadi, ne yuɓɓi haa maayi. Calminaama. Ko noon, merci, en mbeltaniima mo. Ko Samba Dem, ummii ko to cuuɗi men Horkoƴere, hay so tawii sagooji ɗi ndenndi ko ɗo e leegal Pikine. Ɗum noon, min njaarnimaama Samba no feewi, min mbiima aljuma mubarak. Ko noon tigi, en njokkan e njiiɗo baaba men gooto nan ɗo henne. Ko adii fof, baaba, min calminiima, min njuurimaama. Salmitimaama. Innde e yettoode e to ngummiɗaa? Adama Dramé, ɓurɗo anndireede Bakar Dramé, jeyaaɗo Madina Gounass. Madina Gounass, e huccite caméra o. Fondation Dental Daka. Voilà, justement, Fondation Dental Daaka Madina Gounass, en njii Madina Gounass ko heewi ummiima toon. Mbele aɗa waawi limtande en no foti otooji, tuggan ma bus haa fayan ma particulier, haa wiyan ma ko mini car, haa wiyan ma sept places, no foti ummi toon to Madina Gounass? Ellee de hannde Madina Gounass, sagataaɓe ɓe fof ngari nani ga ene. Eeyi, alhamdulillahi rabbil alamin, yettoode ngoodani Allah. Neɗɗo ko haali fof ko haqqille mum ɗo tolniiɗo ɗon o haalirta. Fodde ko iwi e nder Madina Gounass faade Dakar e udditgol jumaa ngol. So neɗɗo wiima ni foti tan ma juum. So aɗa limta tan a juumat. Ala kulli haali Madina kam hay so worɓe keddiima toon no famɗi. Fof ari. Machallah, fof ari ko nootaango Allah e Nulaaɗo mum, e nootaango e golle Allah, e golle jehooje ɗe. Ko ɗum mbaawmi haalande on. Holno njiiruɗaa juma o, juma mo ngannduɗaa ɓooyi ko tuufeere mum fawa, gila won wiyooɓe ko 1982, won wiyooɓe ko 1980. Hannde a yii ɗum wayi no wayi ni henne, holko ɗum waɗata ma? Holko addani mi miijango woɗɗoyi no feewi? Parce que addani juma o tardude no feewi, ko won ko saabi ɗum. E Allah no fodani won fotnooɓe taweede e uddirgal juma ngal, ko ɗum faɗano ɓen hannde tawaama hannde e uddirgol juma ngol. Ina gasa taw ko ɗum Allah tardini golle ɗe. En jetti Allah noon hannde kala jottiiɗo ɗo hannde yetti Allah no ɗum yetti Cheikhna Amadou Tidiane, yetti Ceerno, yetti dental ngal fof. Alaa ko manki. Oɗo sahaa en ñaagi Allah no yimɓe ɓe ngardini yo kowtir noon e jam taw ko e caɗeele ngalaa heen. Allahumma amin. Merci beaucoup. Ɗum noon min calminiima Seydou Dramé. Haa jooni banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, eɗen ɗo e Boppo koye uddital juma ngal ngonɗen tigi rigi. En ƴeewan jokkude hay suhaaɓe mawɓe fof ene ɗo henne. Musidɗo tedduɗo, a salminaama, a juuraama. Aan noon mataw a suusa hay njeeygu ene teska ga, argay. Oɗo ko musidɗo men yeyata ko kurisaaji. Mi salminiima, mi juuriima, innde e yettoode? Sida Diallo. Sida Diallo, to ngummiɗaa? Madina Gounass. Madina Gounass, ko hanki ngarɗaa walla ko ɗo ngonɗaa? Non, mino ɓooyi ɗo seeɗa. Hol sababu garaangal ma ɗo hannde? Holko dillin ma? Ɗo mataw, alhamdulillah, mi ko yettude Allah rek, ko weltaare. Arde kadi hawrimi e duwaaw o, woni mi hoore mawɗo tedduɗo, Ceerno Amadou Tidiane Madina Gounass. Sa wonno ko addi min ɗo henne. Ndillata koye njeeygu, ko faati e kurusaaji e geɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma yowti koye diine. Hono ɗum ɗo so waɗi, mbele aɗa yiya heen hoore ma? Non, min, alhamdulillah, ɗum ɗo ɗum wona liggey am. Ma ɗum ɗo mataw ko hannde rek sehilam hokkimi yo mi waɗnamo, mi jillinamo heen. Ko min liggey am min ko four machine, woni mburu machine o, min ko ɗum woni liggotoomi. Mataw hannde rek mboɗo yiɗi arde mi tawtore heen dental he. Hannde a yehi haa tawaama ngal ɗo uddital, gila nde hayre nde fawetee nde ene gasa, enen fof en njibinaaka. Hannde Allah hokkiima fartaŋŋe taweede uddital juma ngal ɗo, holko ɗum waɗata ma? No, alhamdulillah rabbil alamin, ko weltaare rek, yettude Allah. Yo Allah hokku en, yo Allah hokku en juutde balɗe haa jumaaji keewɗi tawte en ɗo henne, taw jumaaji limtanoyɗi. Alhamdulillah, yettude Allah rek. En tant que jeune, hol e oɗo occasion ko ñaagontoɗaa leydi Sénégal par rapport à jooni Sénégal, eɗen nganndi ɗiɗo dumunnaaji, e pooɗondire konnguɗi ɗi ne heewi, e pooɗondire o ne heewi. Aan en tant que jeune, et puis ko onon ngoni avenir janngo, holko ñaagontoɗaa leydi Sénégal? Alhamdulillah rabbil alamin, ñaagotomi leydi Sénégal, Allah hokka ɓe deeƴere e leydi, hokka ɓe dañal e deeƴere. Suhaaɓe leydi ɓe ne, kamɓe ne ɓe ƴeewa tinnaade, kamɓe ko kamɓe ngoni suhaaɓe. Kamɓe ƴeewi, poti ƴeewde kadi, mais ko moƴƴi maɓɓe ndewa heen. Ko min zone uji tokoosi, alhamdulillah, emin kadi emin ñaagi ballal e leydi he. Allah hokka leydi ndi deeƴere, udditaare e walleede. Alhamdulillah rabbil alamin, yettude Allah. Jarama, merci beaucoup. Allah jarama, on jarama. Ha joni ko heen ngonɗen. Kono noon en njahan nder, ƴeewen no nder o sifori, mbaawen jokkude alhaali o golle ɗe no haaniri ni. Merci beaucoup. الذين يتربصون بكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أيها الناس، إن الدنيا دار لمن لا دار له، ولها يجمع من لا عقل له. إنما هي دار فناء وغرور، ودار مصائب تنسي كل سرور. عزيزها ذليل، وكثيرها قليل، حيها يموت وخيرها يفوت، ولا يركن إليها إلا أحمق أعمى البصيرة. والدار الآخرة هي المرجع والمآب، وتقوى الله خير زاد وأكثر ثواب. فاتركوا الغفلة، فما بعد الحياة إلا الممات، وما بعد الوجدان إلا الفوات، وما بعد القصور إلا سكنى القبور. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم، وإن أسأتم فلها، وهو الحي لا إله إلا هو، فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عباد الله، إن الفرح بالدنيا هو الغرور، بل الفرح بالآخرة هو السرور، وتعمير الدار الباقية أولى من تعمير الدار الفانية. وبادروا بالأعمال الصالحات، فما عند الله خير وأبقى، ولهو الدنيا أشر وأشقى. فطوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس، وبكى على ذنبه وطرد عنه الوسواس. من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. اللهم انصر دينك وأهلك عدوك. اللهم انصر دينك وأهلك عدوك. اللهم انصر دينك وأهلك عدوك. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد، واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد. اللهم اردد عنا زيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد. اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المسلمين، وأهلك من كان في هلاكه راحة المؤمنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يغفر الله لي ولكم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسر. فذكر إن نفعت الذكر، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى، وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا، والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها، وأخرجت الأرض أثقالها، وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم. السلام عليكم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا بالسلام، وأدخلنا الجنة دارك دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس ولمحة ولحظة وطرفة يطرف بها أهل السماوات وأهل الأرض، وكل شيء هو في علمك كائن أو قد كان، أقدم إليك بين يدي ذلك كله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الشيطان الرجيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم. يقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. صدق الله العظيم. Ci làmmiñu Ceerno ak ci kàddoom, nee na: alhamdulillahi rabbil alamin. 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 Nde wonnoo ɗum kam, kala ko mbaɗɗen heen yonata. Nee na naka fekkonte ne loolu moo di cant Yàlla gi, lépp luñ ci def du doy. Ñande fof eɗen njiya ko waɗanta en e moƴƴere makko e ɓural makko, taw ko kaandingol makko tan e meɗen. Bés bu nekk ñu ngi gis moom Yàlla li mu ñuy defal ci mbaaxam ak ci ngëneelam ak ci yërmandeem, fekk tam du sax suñu dayoo, moom rekk moo ñu ko jagleel. Kanko noon, kala ko haandini e jiyaaɗo makko, ko on tigi haandi heen. Nee na moom Yàlla nag, lépp loo xam ne jagleel na ko jaamam bi, dëgg-dëgg jaamam boobu nag moo ci yeyoo. Yettoode woodanii Allah, enen tawaaɓe ñalawma hannde ɗo ɓe, e tottude oo ɗoo waktu e nduu ɗoo suudu Allah subhanahu wa ta'ala. Eɗen njettira ɗum Allah, nde wonnoo ko kawridingol Allah e meɗen. Nee na sant ñeel na Yàlla, ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla dogalal ñi teewe bés ndiki tey ci néegu Yàlla bii, di ci jox farata Yàlla bii. Ñu ngi koy sante Yàlla bu baax a baax, naka fekkonte ne loolu méngalem la moom Yàlla. So en njettii heen Allah, njettanen heen Allah wonɓe sabaabu haa ko wayi nii, ko wayi nii. Su fekkente ne sant nañ Yàlla ba pare nag, ñi santal Yàlla ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñi nekk sabab ba li fi mel nii, mel nii. Gila e nguurndam Ceerno men Seydi Hadj Mouhamed Saïd radiyallahu ta'ala anhu, nii ko anniya makko wonnoo, nii ko yiɗde makko wonnoo, ko e ɗum ne kadi o darinoo, kanko e denndaangal ɓe o wondunoo e ɗee ɗoo golle. Nee na dalee ko ci dundu suñu sëriñ Cheikh Al Hadj Mouhamed Ibn Saïdin radiyallahu ta'ala anhu, nii fii mel tey, yéeneem la woon, te itam bëgg-bëggam la woon, te itam mébétam la woon, te itam taxawoon na ci moom ak ñi ko Yàlla booleloon yépp. Huunde fof noon jogii ko ñalawma mum, nde Allah yettini ɗum fof, ko ndeen woni nde yettotoo. Nee na mbir mu nekk nag dafa am bésam, bés bu ko Yàlla yeggalee rekk, bés bu ko Yàlla mëtalee, bés boobu lay mët, bés boobu lay yegg. Ɗee ɗoo golle gila puɗɗaa haa yettii oo ɗoo ñalawma, juulɗo fof dariima heen. waɗi heen jawdi mum, waɗi heen warñeende muɗum, waɗi heen anniya muɗum moƴƴo. Nee na liggéey bii dalee ko ñi tàmbali ko ba léegi, jullit bu nekk def na ci alalam, jullit bu nekk def na ci ñaqam, waaye tam jullit bu nekk tam def na ci yéeneem bu baax. No Allah ñaawiri ɗum ni, timmingol golle ɗe noon e jettagol golle ɗe, Allah rewni sabaabu o ko e juuɗe Alhaji Macky Sall, mo ngannduɗaa ko kañum Allah ardini hannde leydi ndi. Nee na li Yàlla attee nag ak li Yàlla dogee, li Yàlla dogalee matuk liggéey bi ak jeexitu liggéey bi ak liggéey bi mel nii mu mel, Yàlla de ci xereñam ak ci ndogalam, mi ngi ko jaaralee ci loxo Alxajji Macky Sall, mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mooy président de la République du Sénégal. Allah ene waawi waɗde huunde taw o rewnaani ɗum e sabaabu. Omo jogii oon hattan, omo jogii kaan mbaawka. Kono kala ko o waɗata, njiiɗen ko omo rewna ɗum e sabaabu. Nee na Yàlla nag, lu nekk mën na koo def, fekk jaaralu ko ci ay sabab. Am na mën-mën boobu, am na kàttan boobu. Waaye nag, lu bari li ñuy gis, lépp lu muy def, dafa am sabab yi nga xam ne fa la koy jaarale. Sabaabu o, o rewni ɗum ko e mawɗo leydi ndi, Alhaji Macky Sall, jooɗiiɗo ɗo hannde, no ɓernde makko ɓuuɓiri heen ni, juulɓe tawaaɓe ɗo hannde ɓe, e juulɓe ɓe tawaaka ɓe, hay wonɓe to barzakh ɓe, kamɓe fof ko noon ɓerɗe maɓɓe ɓuuɓiri heen. Nee na, alhamdulillahi rabbil aalamiina, sabab nag bi nga xam ne moom moo nekk sabab mët liggéey bi, ba liggéey bi mel nii mu mel tey, Yàlla de mi ngi ko jaaralee ci son excellence président de la République Alhaji Macky Sall. Te it nag, ni xolam seddee ci liggéey bi, jullit yi fi nekk ñépp, noonu la seen xol seddee. Ba ñu nekk ci barzax nag, ñooñu tam seen xol noonu la seddee. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Neɗɗo noon, aɗa waawi yiɗde ɗum, aɗa waawi yettude ɗum. Kono noon, ko ɓuri waawde yettude mo ko, ko golle makko. Nee na nit nag, mën nga koo bëgg, sopp ko, waaye tam mën nga koo sant, gërëm ko. Waaye nag, li ko gën a mën a sant ak li ko gën a mën gërëm moo di jëfam. Ñalawma hannde o, hay sinno en kuccinaani njettoor e makko, juulɗo ɗo fof yii ɗee ɗoo golle, anndi jokkitgol muɗum e golle mum ko e juuɗe makko Allah rewni. Ɗum ɗoon tan yonanii mo njettoor hakkunde makko e Allah e hakkunde makko e juulɓe. Nee na bésu tey bi, doonte sax jëluñu, jubluwuñu ci moom di ko gërëm, di ko sant, waaye bépp jullit boo xam ne teewe na fi tey, gis na liggéey bii ni mu mel, te mu xam ne tam moom la Yàlla nekk sabab mu mottali liggéey bi. Ku nekk nee na loolu rekk doy na ko ñaan, doy na ko ngërëm, doy na ko cant, doonte sax taxawuñu di ko sant. Kono en njonndintaako e ɗum, enen ne, e ɗemngal Ceerno, e denndaangal moƴƴuɓe tawaaɓe ɓe, gila e Ceerno haa e seerenɓe muɗum. Eɗen njetta Allah, eɗen njettana mo Allah, eɗen mbiya mo ne kadi, ɗee ɗoo golle ko arsiqe makko, yo ɓuuɓ mo. Nee na ñu ngi wax nag ci làmmiñu Ceerno, muy xalifa bi Ceerno Cheikh El Hadj Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu, moom ak ay sëriñam yi nga xam ne ñoo teewe ci bés bi tey, silsilaam yi ba yegg ci Cheikhana Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu, ba yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñam yooyu yépp ñi ngi teew fii ci jotaay bi. Nee na nag, ñi ngi wax ci làmmiñu Ceerno ak ci làmmiñu sëriñam yooyu, di wax ne liggéey bii nga xam ne mel na nii te Yàlla jaarale ko ci loxoom, nee na loolu wërsëg la bu ko Yàlla wërsëkale. Nee na nit ki nag, wërsëg bi nga xam ne moom la la Yàlla wërsëkale, li Pulaar di wax yoo ɓuuɓane. na la seddal, yaa ka yayoo. Alhamdulillahi rabbil alamin, en njiɗaa juutnude jonnde nde, kono kadi nde wonnoo fursa o Allah hoddiri, jooɗaama jonnde hannde nde, eɗen nganndi ceerno men Ceerno Abdoul Aziz Ceerno e nguurndam makko no darorinoo e ɗee ɗoo golle, e yiɗde yo ɗum waani, kono Allah hoddiri, kono hoddiriri ni, en njejjittaa siftorde mo e duwanaade mo kanko ne. Nee na sant ñeel na Yàlla, bëgguñu guddal wax bi, waaye nag naka fekkoonte ne occasion bi yombul, suñu sëriñ Ceerno Abdul Aziz Ceerno radiyallahu taala anhu, ku nekk xam na taxawaayam na mu meloon ci liggéey bii, ak yéeneem na mu meloon ci liggéey bii, ak ngëm-ngëmam ak pas-pasam na mu meloon ci liggéey bii, ak ni mu bëggoon liggéey bi baax, liggéey bi mët. Moom tam duñ ko ci ñàkk a fàttaliku ci bés bii, ñaanal ko Yàlla, moom tam Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Alhaji Macky Sall ne, Ceerno e dental ngal fof ina nduwanoo mo, nde Allah waɗanta mo kisal, waɗana mo deeƴre, ko yiɗi e leydi he ko, nde Allah waɗanta mo ɗum. Nde wonnoo gooto fof ina anndi o yiɗi e leydi he tan ko moƴƴere, o yiɗi heen ko deeƴre, o yiɗi heen ko kawral, o yiɗi heen ko ɓamtaare, o yiɗi heen ko yo leydi ndi yaaru yeeso. Nee na moom Alhaji Macky Sall nag, Ceerno ak mbooloo mi yépp ñi ngi dajaloo di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla defal sutura, Yàlla na ko Yàlla tam yokkal teraanga. Nee na yéene bu baax bi nga xam ne tam am na ko ci réew mi, Yàlla na ko ko Yàlla mëtalal. Naka fekkoonte ne ku nekk xam na ne li mu bëgg ci réew mi ak yéeneem ci réew mi mooy jàmm ak yiiw ak mbaax ak yëkkatiku ak réew mi jëm kanam. Yàlla na ko Yàlla defal loolu. Ceerno e taaniraaɓe Cheikh Tidiane wonɓe ɗo ɓe, denndaangal moƴƴuɓe wonɓe ɗo, kamɓe fof eɓe ndennda, eɓe nduwo, eɓe nduwanoo Ceerno ne kadi, radiyallahu ta'ala anhu. Eɗen nganndi hannde ɓernde makko ɓuuɓi, ɗo ɓernde makko ɓuuɓi ɗo, yo duwo, so duwiima Allah jaaboto. Enen ne ɗo meɗen ɗo, eɗen nduwo yo Allah juutnu nguurndam makko, yo Allah rokku mo cellal, yo Allah rokku mo semmbe, yo Allah waɗ en almuɓɓe, heɗotooɓe, jaɓooɓe, nanooɓe, ngollira, ɗoftoo, naftoro. Nee na Ceerno ak sëriñam yi fi teew yépp, ba egg ci Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ak sëtu Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu yi fi teew yépp, nee na ñoom ñépp ñu ngi dajaloo di ñaanal Ceerno, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd. Naka fekkoonte ne ñun ñépp xam nañ ne moom Ceerno tey xolam sedd na ci ni liggéey bi mel. Ni xolam seddee, xolu jullit yi itam ni ñu seddee, ñu ngi koy sàkku ñaan, na ñaanal président, ñaanal jullit yi yépp, ñaanal njaboot gi yépp. Waaye ñun tam ci suñu bopp tam ni suñu xol seddee, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko kàttan, Yàlla yàggal ko suñu kanam. Ñun itam Yàlla def ñu, ñu di ay taalibe yoo xam ne yuy dégg ndigal, di jëfe lépp loo xam ne digal nañ leen ko, di dëkklu, di defee ko, di defee ni leen ko digalee. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla defal noonu. Yettoode woodanii Allah, juulɓe ɓe fof nootitiima, moƴƴuɓe fof ngari. Ginnaaɗo e mo innaaka fof, Allah kam ina anndi ɗum, ina anndi ɗum to hoore mum, ko kañum soggi ɗum, addi ɗum. Ndaartude ndee ɗoo moƴƴere e taweede ndee ɗoo moƴƴere, Allah ma moƴƴan mo e tawegol makko ngol, hay sinno innde makko haalaaka, sabu gooto fof ina anndi wonde ko e nder ɗum ɗoo woni. Nee na sant nag ñeel na Yàlla, kilifay réew mi yépp teewe nañ fi tey. Kilifay aada yi yépp, kilifa diine yi réew mi yépp teewe nañ fi tey. Kilifay aada yi itam yépp teewe nañ fi tey. Ñi ñi jot a tudd seen tur ak ñi ñu tuddul seen tur yépp, Yàlla dogal na ñoom ñépp, naka fekkonte ne Yàlla moo leen wommat, moo leen indi, teewal lan fii. Yàlla jooju nag yëg na leen, te xam na leen, te yëgal na leen tam. Ñu ngi ñaan Yàlla ñoom ñépp tam, Yàlla na leen Yàlla fay yiw, Yàlla fay leen mbaax, Yàlla fay leen teraanga. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. رب العالمين. Ceerno neena, الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ceerno wii, sherifaaɓe ɓe, taaniraaɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, e taaniraaɓe Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, e Ceerno Madana Tall e denndaangal ɓesngu Seydina Cheikh Oumar Al Fouti radiyallahu ta'ala anhu. Ko noon ne kadi Ceerno Serigne Babacar Abdoul Aziz Ad Dabbagh radiyallahu ta'ala anhu, kanko ne omo ɗo e lomtaade denndaangal ɓesngu Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu ta'ala anhu, e seerenɓe Ceerno fof. Ko noon ne kadi ɓesngu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu ta'ala anhu, ɓeen ne kadi ina tawtoraa ɗo e jonnde he, e denndaangal noon ɓesnguuji diine gonɗi e nder leydi he fof, gila e Kaolack haa e Niassène, haa e Thiénaba, haa fof, Fuuta e fof, denndaangal ɓesnguuji diine ɗi fof, mo haqqille tawni haalde heen e mo haqqille tawnaani haalde heen, kamɓe fof eɓe ɗo e nder dental he. Ceerno wii ina salmina on, onon fof. Ceerno nee na ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu tam njabootu Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu bi fi teew, ak njabootu Yonente sallallahu alayhi wa sallam bi fi teew, ak mbooloom kilifa diine ñi nga xam ne ñoo fi teew, ñi nga xam ne ay sëriñam nañ moom Ceerno, moo di njabootu Seydina Cheikh Oumar Al Fouti radiyallahu ta'ala anhu, ñun ñépp ñu ngi fi teew. Naka noonu tam njabootu Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu ta'ala anhu, ñoom tam ñu ngi fi teew. Naka noonu njabootu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu ta'ala anhu ak mbooloom njabootu diine ji nekk ci Sénégal yépp, Kaolack, Thiénaba ak Ndiassane ak fu nekk, fépp fu kilifa diine yi nekk rek, ñoom ñépp tey teew nañ fi. Ceerno nee na mi ngi leen di nuyu ñoom ñépp. Naam. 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 Ko Allah yetti ɗum hoore mum, no teddini Nelaaɗo sallam, e teddini leñol Nelaaɗo sallam. En mbii alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno wii alhamdulillahi rabbil alamina. O wii nde wonno Allah tabaraka wa ta'ala, kanko to makko huunde fof o waɗiino ɗum haa gasi, o ñaawiino ɗum haa gasi, kadi ne o hoddirii ɗum haa gasi, gila hay huunde wonaani. Heddii noon, o rewna ɗum e nokkuuji, e sababuyeeji, ɗo rewni ɗum, ina yiiloo, ina yaha haa yettoo e nokku no ñaawirnoo ɗum, e no hoddirirnoo ɗum, e no waɗirnoo ɗum ni. Tawa fofof noon, o waɗiri ɗum ko teddinirde ɗum leñol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Sabi ko kanko wii, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la hafiduna." O wii kanko Allah, o tiinnii, o teeŋtinii wonde ko kanko jippini Alqur'aana, kanko kadi waɗi, addi Lislaam, kanko kadi tagi jiyaaɓe makko, ɓe ena ngona e nder Alqur'aana, ena ngona e nder Lislaam hono no yiɗiri, o yamiriri ni. O wii kadi wonde ko kanko renndini fofof, o reeni. O wii, o haali e aaya goɗɗo ne kadi, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna." Allah ko kanko tagi on, o tagdi e mon kadi kala ko oɗon ngolla. O haali e aaya goɗɗo ne kadi, o wii, "Yuhibbuhum wa yuhibbunahu." Kanko Allah, omo yiɗa ɓe, kamɓe jiyaaɓe makko ɓe. Giɗgol makko ngol yettoo ɓe, oon sahaa ara e maɓɓe, ɗoon rewa e kamɓe ne kadi, ngol waawa rewde ummoraade e maɓɓe, yettoyoo mo. O wii ɗum ɗo fof noon ko Allah, ko ñaawnooɗo ɗum, o waɗiino ɗum haa gasi. So waktu peeñgol muuɗum yontii noon, o feññina ɗum no muuyirnoo e no ñaawirnoo nii. Nee na Yàlla tabaaraka wa ta'aala, lépp loo gis, moom Yàlla balaa mu doon sàkk dara, lu nekk na mu nar a mel ak na muy mel, àtte woon na ko ba pare, dogaloon na ko ba pare, defoon na ko ba pare. Li des nag, mu am fu mu ko jaarale, di wër, di jaar ci ay nammeelam, ci ay jëfam, di dem, di dem, di dem ba egg ci jamono joo xam ne ci foofu la waxoon na mbir mi feeñ. Bu boobaa mbir mi daa di feeñ. Yàlla defee ko nag ngir teralee ko lislaam. Naka fekkoonte ne nee na Yàlla moo wax ci Alquraan ne, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafiduuna." Nee na man Yàlla maa wàcce Alquraan, maa tam indi lislaam, maa sàkk tam sama jaamu Yàlla yi nga xam ne dinañ nekk ci biir lislaam, di nekk ci biir Alquraan, ni ma ko bëggee man Yàlla ak ni ma ko digalee. Moom Yàlla tam mu ne ñooñu ñépp nag man maa leen dajale, wottu leen, sàmm leen. Mu wax ci beneen aaya tam ne, "Wallahu xalaqakum wa ma taamaluuna." Moom Yàlla moom moo leen sàkk, waaye tam sàkkaale ci yéen lépp loo leen nar a jëf ak loo leen nar a liggéey, moom moo ko sàkkaale ci yéen. Mu wax ci beneen aaya tam ne, "Yuhibbuhum wa yuhibbuunahu." Nee na jaamu Yàlla yi nga xam ne dañuy góorgóorlu di bëgg Yàlla, di góorgóorlu di def lu baax, di góorgóorlu di jéem lu baax, nee na mbëggeelu Yàlla moo njëkk a jiitu ci ñoom. Yàlla moo leen bëgg, bi mu leen bëggee, mbëggeelu Yàlla bi egg ci ñoom, bu boobaa ñi mën a am yoon fu ñu jaar di bëgg Yàlla ba di def lu baax. Nee na loolu nag ñu ngi koy santee Yàlla. Tabaaraka wa ta'aala, wa yakhluqu ma la ta'lamuuna. Wi o haali ne kadi kanko Allah tabaaraka wa ta'aala, "Wa yakhluqu ma la ta'lamuuna." Nee na moom Yàlla tam mu wax ci beneen aaya tabaaraka wa ta'aala, mu ne moom Yàlla, "Wa yakhluqu ma la ta'lamuuna." Moom Yàlla mi ngi sàkk loo leen xamul. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Wii ne kadi o haali aaya goɗɗo wonde, "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith." Wonde so tawii kanko Allah o moƴƴanii ma, o neeminii ma, o waɗanii ma neema, yaa yettir Allah yeewtude neema o e haaltude neema o, juulɓe ɓe fof nana. Nee na moom Yàlla tam mu wax ci beneen aaya ne, "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith." Mooy su la Yàlla defalee xéewal, su la Yàlla defalee mbaax, na nga santee Yàlla, wax xéewal bi, nettali ko ba ñépp dégg ko. Allah ne heewi tagooje no feewi, no feewi. Ko noon leñol Nelaaɗo Allah sallam, ɓe njettiri Allah, wadde en e leñol Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. O hawrini kadi e wonde Almuudo Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. O wi Allah ina heewi tagooje no feewi, kono noon en njettii Allah e ko Allah hawridini en waɗde en e leñol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Caggal ɗum ne kadi, o ɓeydani en moƴƴere e ɓural, o hawridini en ne kadi waɗde en almuɓɓe Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Nee na Yàlla bari na ay mbindeef lool, waaye ñun nag ñu ngi sante Yàlla bi ñu Yàlla baaxee ci biir mbindeefam yi, mu def ñu ñi di xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na loolu baaxe bi ñu Yàlla baaxe la. Ci biir mbaax googu tam, mu yokkal ñu ci mbaax, def ñu tam ñi di ay taalube Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Nee na loolu de, ñu ngi koy sante Yàlla. Yettoode woodani Allah, Nelaaɗo Allah, Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala, ko noon kañum aarnani laawol Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Ko Nelaaɗo Allah sallam aarnani, waɗde hakkunde mi Allah, hakkunde Nelaaɗo Allah e Allah, sabu yiɗde mo leñol makko e yurmaade ɓe e jinngande ɓe, o waɗani ɓe laawol Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Waɗi heen kadi fayduuji ɗiɗi, no nganndirɗen ni ko yettude Allah haalata ɗum. No nganndirɗen ni, faydu gooto o feeñi e Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Nde wonnoo yimɓe kala ko ɓooyi e mumen, kamɓe ɓe njogoto sifa waylaade heen, eywa, waɗde heen fayida ɗum e nder laawol heen. So waktu mum yontoyi, on kadi feeña, feeña ɓeen. Yettoode woodani Allah, enen noon, enen fof eɗen nganndi mbaɗen ni, wona enen mbayno, ko laawol Seex Tijaan waɗi en ni, e nder sifa faydu ɗimmo laawol Seex Tijaan radiyallahu taala, en njettiri ɗum Allah e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ceerno wi, Cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu, kanko wonaa kanko aardani to makko waɗde laawol Cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu. Alaa, ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ko kañum jogii haaju to hakkunde mum e Allah, e to hakkunde Allah e mum, haaju heɓɓitaade leñol makko, sabi yurmaade ɓe e yiɗde ɓe e jinngande ɓe. O waɗani ɓe ɗoon ɗo laawol Cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu. Ndeen o waɗii ngol ne kadi, o waɗi e nder laawol he fayduuji ɗiɗi, hono baanjale ɗiɗi. Waaññande arwaniire nde feeñdi e Cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu. Nde wonnoo aduna noon kala ko ɓooyi, yimɓe ɓe to sifa mumen maa njogo e huunde he yejjitde walla yejjikinaade walla welsindaade walla welsikinaade. O wiino kadi so tawii yimɓe ɓe njehii haa mbayii noon, o adda kadi faydu ɗimmo, waañjande ɗimmiire e nder laawol Cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu. O wii enen noon, enen fofof, gooto e men fof ina anndi no mbaaɗen ɗoo nii wonaa enen. Alaa, ko faydu laawol Cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu de waɗi en nii, kañum ne kadi waɗani en nii. Ceerno nee na, alhamdulillahi rabbil aalamiina, moom Cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu, du moom de, du moom moo gaaral boppam def wirdu Cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu. Nee na déedéet, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo am yitte, moo am aajo digganteem ak Yàlla, ak diggante Yàlla ak moom. Mu am aajo wollu xeetam bi ak xettali xeetam bi, ngir nag sopp bi mu sopp xeetam, ak cofeel bi mu am ci xeetam bi, ak yërmande bi mu am ci xeetam bi, ak sotal bi mu sotal xeetam bi. Loolu moo tax mu defal leen tariqa Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Ci biir loolu tam mu def ci tariqa bi ñaari faydu, ñaari baawaan. Faydu bu jiitu bi, baawaan bi jiitu bi, feeñandoo ak Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, moo tax ci jamonoom diine bi yeesaat, rafet, taaru. Naka fekkoonte ne nag àdduna lu yàgg rek, nit ñi ci seen bopp kam mën nañu am ci mbir mi soppeeku ak soppi, mën nañ ci am tam fàtte ak fàtte ak mel ni kuy fàtte. Su loolu amee tam, mu indi beneen faydu, beneen baawaan ci biir tariqa Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Mu ne nag ñun nii ñi mel, melo wii soo ko gis, ku nekk ci ñun xam na boppam, xam na digganteem ak Yàlla, xam na tam digganteem ak boppam. Waaye nii ñi mel, ku nekk ci ñun xam na ne du ñun ci suñu bopp. Waaye faydu baawaanu faydu ñaareel bu Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu moo ñu def nii ñi mel, moo ñu defal tam nii ñi mel. Nee na nag ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Ala kulli haalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Haa Allah yettini tan kam o ɗum ɗo, yantude e juuɗe dental ngal. Allah walli ceerno jogii anniya, ewa suudu Allah ndu golle haa moƴƴa. Jaɓal ɗo e ndo heen Allah jogii anniya keeriiɗo. Ewa juma Madina o, o wi ko Madina tan yo ngollu. Sona tan ma Allah yantini heen. Ewa juma Dakar noon, kala julɗo jeɗaaɗo yo yan fof, julɗo fof. Anniyani moƴƴere wonde heen nde wonno gol fof, ko Allah rokki ɗum, e sifa no Allah rokkiri ɗum. Juma Madina o noon anndino o ka juma waɗi ɗum noon. Ɗi Allah noon waɗi juma o golle mum puɗɗaama haa wayno wano ni. Ngal geɗal nan ɗon ko arjiqe. Wona jooɗin buuñi. Tawi ko ni Allah muño yawa. Tawi kadi ko Allah hawdinno heen ko maccuɗo Allah. Ko Allah hawdinno yo hawru e yeɗeede wune o. Ewa, ɗum woni sababu ko wonno adan ko firta, watta ɗum ɗo e arjiqe makko. Hajji Macky Sall, président mo Allah leydi ndi. En jetti Allah, sallam, jetti Cheikh Tidiane, en jetti ceerno e seere makko. En jettiima kanko no moƴƴi, en jetti julɓe fof fof. En ñaagi julɓe fof noon yaafuya e duwaaw. Ewa, Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Kala ko Allah rokki heɓo, ko Allah rokkaani waawa heɓaade. Eyi, ewa, sa nani nda mbiɗa, to wona Allah rokki. Allah kam ko rokki fof heɓiima tan. Ewa, alhamdulillah rabbil alamin, en njetti Allah, en mbeltiima no moƴƴi. Ɗum ko Allah ceerno keeriɗo e sifa keeriɗo. Alhamdulillah rabbil alamin. Te kadi ko sha'airul Islam. Sha'airul Islam. Sha'airul Islam e hannde e aduna he ko huunde mawnde to Allah e sallam. Ceerno, jaafo ɗum noon, Ceerno Mada. Ceerno wi, "Alhamdulillahi rabbil alamina." O wi, "Alhamdulillahi rabbil alamina," no wiiraani ko noon, haa Allah yettini ngal ɗo diŋiral heɓa Ceerno Cheikh Alhaaj Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu jogii e maggal anniya keeriiɗo. Holɗum yo juulɓe ɓe ndenndata ɗo ina ndewa Allah, ina totta ɗo farillaaji mumen, ina mbaɗda ɗo wazifaaji mumen. O jogii oon anniya, kadi ko anniya keeriiɗo hakkunde makko e Allah, anniya keeriiɗo hakkunde makko e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, anniya keeriiɗo hakkunde makko e Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu, anniya keeriiɗo hakkunde makko e seeranɓe makko, ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an. Golle ɗe naatana, ina golle, huunde fof fof gollaama heen, haa ko gollanoo adan ko yettii e nokku, tawa Allah waɗi ɗum ko maa ittee. O wiyi, wonaa noon jawdi ina boni, alaa. Kala ko ɓe ngollunoo heen, Allah yoɓii ɓe haa timmi. Kono tawi no wayi ɗo hannde nii, ko nii woni no Allah muuyiri. Tawa ne kadi Allah muuyi timmugol golle ɗe haa waya ni ko hono Président de la République Alhaji Macky Sall, ko kanko Allah rokki oon wune, kanko Allah rokki kadi oon arsiqe. Ceerno wi ɗum ɗoon noon ko arsiqe makko mo Allah rokki mo, kadi ko wune mo Allah waɗani mo. O wi sa nani ndaa mi yiɗa, tawan wonaa Allah waɗan ma. Kala ko Allah waɗan ma, ɗum a ɓamat. O wi kala ko Allah rokki, heɓoto. Kanko noon ko Allah rokki mo. Ɗum noon yo Allah rokku mo fanndinde. E bi jaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. E Ceerno wi seeranɓe ɓe noon njaafo no feewi. E ko ɓamti konngol e maɓɓe ko omo ñaagi heen yaafuya. E Ceerno nee na, alhamdulillahi rabbil alamina, ni mu ko waxee ci faydu ñaareel bu Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, ba Yàlla dogal béréb bii, Yàlla tàbbil ko ci loxo Ceerno Cheikh Alhaaj Mouhammad Saïd radiyallahu taala anhu, mu am ci béréb bi nag yéene boo xam ne bu jagle la, yéene bu jagle digganteem ak Yàlla, yéene bu jagle digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yéene bu jagle digganteem ak Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, ak yéene bu jagle digganteem ak sëriñam. Mu fas yéene béréb bi nekk bérébu jaamukaayu Yàlla. Ñi fiy joxe farata Yàlla, di fi def wazifa, di fi def hadratul jumaa, di fi waxtaan lislaam. Nee na naka fekkonte ni lii, nii mu mel nii, lii sha'airul islaam la, teraangay lislaam la, luy feeñal màndargay lislaam la. Nee na loolu nag lu rëy la fa Yàlla. Yàlla dogal bi Ceerno amee yéene boobu, jaamu Yàlla yu nekk def ci seen alal, def ci seen doole, def ci seen yéene, def ci seen taxawaay, def ci seen ñaq. Liggéey bi di dem, di dem, di dem, di dem, di dem ba am na lu fi taxawoon. Yàlla dogal ne loolu mbir mi laaj na ñu dindi ko. Nee na li ñu dindi woon nag du caageenu alal bu yàqu la. Déedéet, képp koo xam ne defoon na ci dërëmam, Yàlla dina ko fay ba mu mat sëkk. Waaye nag dafa fekkente ni nii mel tey ci azal, lii la Yàlla nammee, nii lay mel. Te Yàlla tam namm dogal suy jeex tam, Yàlla mi ngi jaaral njeexital bi ci loxo président de la République Alhaji Macky Sall. Nee na ndam loolu ak wërsëg boobu moom la ko Yàlla wërsëkale. Nee na loolu nag wërsëkam la, te itam ndamam la. Naka fekkonte ne ñiy wax pulaar dañu naan ndaam yiɗa tawan wonaa Allah rokku ma. Nee na am bëgguma, nee na dafa fekk ne du Yàlla moo la may, waaye Yàlla kay su la mayee da ngay jël. Nee na lii nag wërsëg bu ko Yàlla jox la, Yàlla na ko Yàlla muurlu. Nee na mi ngi jéggalu nag kilifa yi fi toog yépp ci wax ji, ñu ngi leen di sàkku ñaan, di leen sàkku tam jéggal. Alhaji Aliou Sow, Yàlla yo moƴƴo kanko ne jumaa Madina Gunaas, jottini golle tan kisa kanko jogii golle haa kala jumaa kadi ne golli heen haa jooni, gollal makko ene e nder heen. O O wii nde wonnoo yettoode woodani Allah no wiirunoo adan ni. O wii Ceerno Cheikh El Hadj Mouhammad Saïd radiyallahu taala anhu, jumaa Madina Gunaas ka, nde o darnata ka, o anniyii golle makka ko yo yaltu e warñeende Madina Gunaasnaaɓe, hoɗɓe Madina Gunaas. Faggudu maɓɓe, gila e remru maɓɓe, haa e ngaynaaka maɓɓe, haa e commerce maɓɓe, kala heen huunde ko ɓe ndañi, so ɓe njaltinii asakal ngal ko heddii ko, sappoɓal ngal ɓe njaltina ɗum golliree jumaa ka. So wonaa noon, jiyaaɗo Allah goɗɗo mo Allah addi yo gollu, yo wat heen huunde, on noon bisimilla muuɗum. Wa amma jumaa Ndakaaru o noon, o anniyii e makka ko denndaangal juulɓe fof. Ko dental ngal fof o anniyii yo gollu, juulɓe fof kadi o anniyii yo gollu. O wii ko oon anniya wonnoo. Ɗum waɗi Alhajji Aliou Sow, Aliou Arɗo Sadio, kanko ne Allah waɗi jumaa Madina ka, kanko ne ko kanko jokkitnoo ka. Hay kaa ɗoo jumaa ne kadi golle makko tiiɗɗe ina heen fof, kamɓe fof yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Ceerno wii so. Ko noon, banndiraaɓe amtuɓe yeɓde Ayawo Piindi TV, haa jooni ngonɗen ko ɗo e Bopp, e nder juma Bopp, caggal nde njuulɗen waktu o, woni juma o. En njii, en njalti Bowol ga haa jooni, banndiraaɓe nan ɗo njooɗi. En, so a yii jeese ɗe tan, a janngan heen vraiment weltaare mawnde, mawnde ne tawee e maɓɓe. Ko adii fof, en naamndoto oɗo musidɗo gonɗo ɗo en hakkunde o. Min calminiima, min njuurimaama, innde e yettoode e to ngummiɗaa? A salmitaama, a juuraama. O ko musidɗo mon Cheikh Ba, ummi Madina Gounass. Ɓe ngarno ɗo. Mane ngummiɗaa Madina Gounass? Ummi Gounass ko hanki subaka. Min ngarno ko tawtoreede guddital jamaa ngal. Nde wonno kala jiyaaɗo Allah arii ɗo, kadi kala mo Allah yiɗi kadi arii ɗo. Garɗo heɓi, kadi mo araani kadi heɓi. Voilà, caggal nde juma o waɗa inauguré, enen mbiyata ɗum nde uddita, en njii présence hooreejo leydi ndi, président Macky Sall, wondude e yoga e terɗe e gouvernement o, en tawi fof en njii ɗumen ɗo henne. Annene, caggal ngummiɗaa ko haa toon to Madina Gounass. Allah hokkiima fartaŋŋe tawtoreede hono ko wayni moƴƴude. A juuli haa paari, aɗon ɗo jooɗi. Hol ko mbaɗɗa sentir e ɓanndu ma, ko nganndanɗaa hoore ma hannde hawrude hono ko wayni henne? Mbaɗmi sentir tan ko weltaare. Ɗo kam mi sikki kala garɗo ɗo weltiima no feewi, no feewi. Kadi ko ɗum ɗo min ñaaginoo Allah. Kadi kala juulɗo kadi ene yiɗi hawrude e ɗum ɗo. Allah no rokki amen cellal e kattane arde ɗo. Min ngarii noon haa min njottiima ɗo. Min juulde e makko waktu aljuma o. Ɗum ko yettere Allah no feewi. Seeranɓe heewɓe ngarii, njuulii ɗo. Ɗum noon ko Allah waɗan ma nde ɗon moƴƴere, kadi ko Allah waɗan ɗum juulɓe ɓe. Ɗum noon ko alhamdulillahi tan min mbaawi wiyde heen. Ko noon. Alhamdulillahi rabbil alamina. Min mbeltanimaama no feewi, musidɗo tedduɗo. Jooni en njahan ƴeewoyen hono jinnaaɗo men gonɗo caggal ga en. Baaba, min ngari, min calminiima. Ko noon tigi, haa jooni eɗen ɗo e nder juma men, juma Alhaji Mamadou Seydou Ba mo Madina Gounass, juma gonɗo ɗo e leegal biyeteengal Bopp. Eɗen nganndi ko hannde woni, no ɓe noddirta ɗum, inauguration, walla mbiyen uddital juma o. Eɗen ɗo jodde baaba men gooto, en calminiimo. Baaba, min calminiima, min njuurimaama, innde e yettoode. Calmitiima, min mbiyetee-mi ko Seydi, mbeɗa yettee Sow. Seydi Sow, holto ngummiɗaa e cuuɗi men? Mbeɗa immi Rufisque. Rufisque. Ko ɗoon njooɗiɗaa, Rufisque? Ko jooɗiimi. A arno hannde hawrude e uddital juma ngal, a yii, a hawri heen, Allah waɗi kadi a heɓi fartaŋŋe juulde waktu o. Holno ɗum wayi e ma? Machallah, sina weltaare tan. Weltaare kadi diine ko ɗo tan haaɗi. Machallah, ɗum ɗo ko ɗum dental men, ko dental l'islam, koko faarnora, koko tiitora, kadi Allah waɗi men, Allah ene men waɗi kadi almuudo Cheikh Tidiane. Donc, enen kam ko ɗum, minen ko ɗum ko min nguuri, ko ɗum min ngoni, ko ɗo, ko ɗum wona, ko ɗum wonta. Aɗa ala haa ila yawmi din, inchallahu rabbi. Minen ko min almuɓɓe Alhaji Mamadou Saydou. Ko kanko tan min ngonani ɗo, gila min jibinaa ko heen min ngoni. Machallah. Jaaraama Seydou Sow, noon min calminiima, min njettiima, min njaariima no feewi, no feewi, no feewi. Ɗum noon, haa jooni en njokkan tan, Baaba men goɗɗo nan ɗo henna, en calminiima baaba, min calminiima, min njuuriima, min ñaagiima duwaaw, innde e yettoode. Wiyetee Ndaw. Ko ngummiɗaa e cuuɗi men? Wiyetee Amadou Hunaare. Amadou Hunaare. E nder département de Kanel. Département Kanel. Bisimilla, Seydou Ndaw, ɗum noon min naamndiima. Allah hokkiima annene fartaŋŋe tawtoreede ɗum noon. Oɗo juma wattu ma no foti jumaaji aɗa tawre jumaaji ene nguddite? Min, jumaaji gudditeeɗi ɗo kawrumi heen ko laabi ɗiɗi, oɗo waɗi ɗiɗaɓo. Kono noon on sahaa ko caggal ɗiɗi. Ɗiɗi. Eyi, ko on sahaa noon wonno ko caggal leydi min ngoni. On sahaa min keewaani hawrude e jumaaji ɗi. Eyi, oɗo noon waɗi ɗiɗaɓo noon. Eyi, so wonaa min mbeltiima e juma hee. Min mbeltiima heen no feewi. Mi ñaagi Yalla, Yalla nawa ɗum yeeso. Eyi, min fof, mi juulɓe fof mbeltiima heen. Min noon wonaa waawɓe haalde. Haalullaaji fof accaaki no feewi, kono noon njaafo ɗum. Jaaraama seydi Ndaw. Ɗum noon en mbeltiniima mo no feewi. E haa jooni kamɓe fof, gooto e maɓɓe fof nene hollita weltaare mum. E nde Allah hokki ɗum fartaŋŋe tigi tawtoreede uddital juma ngal ɗo, ngal nganndanɗaa hoore ma ɓooyi fadeede, juulɓe ɓe ɓooyi fadde ɗum, ngummiima partout, baŋ yo baŋ, haa caggal keeri e Mauritanie, haa toon to diaspora leydi men France, partout, partout dans le monde. Heewɓe ngari ɗo hannde ko hoɓɓe ƴeewete, tawetee ɗo e nder leegal Bopp, partout. En njii kadi vraiment disposition ŋaaji baɗaaɗi ɗi ngam hoɓɓe ɓe mbaawa heɓde e vraiment walla mbaawa wonde à l'aise taw hay dérangement gooto alaa e mumen. Ko organisation baɗɗo fayida njiiɗen ɗo henna, ɓeen sukaaɓe wiyeteeɓe COD. Ɓeɗon ngoni ɓe noddirten cadre de réflexion et l'organisation, mo nganndanɗaa hoore ma pour les disciples de Ceerno El Hadj Mamadou Seydou Ba. Ɓeen ngoni fedde e gosondiral miijooji ɓe nganndanɗaa hoore ma taw ko almuuɓe Ceerno El Hadji Mamadou Seydou Ba. A ɓeen ɗo partout kala to njaaɗa, vraiment haɓe mballa banndiraaɓe ɓe, haɓe mballa hoɓɓe ɓe, haɓe e gooto fof ene nawete kadi e nder jippunde mum, maanaa no diidorno mbele geɗe ɗe ne njuɓɓa no haaniri ni. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo woni hannde ko min ngaddanno on ɗo e Bopp haalirde mon Pindi TV, koye cœur de l'événement wonata. À chaque fois so tawi hono ɗum ɗo kewi, enen heen en mballan banndiraaɓe nde mbaawata faamde ko yehetee ko. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama no feewi, no feewi. Oɗon mbiye yo njokku hormaade télé mon Pindi TV. On njaaraama. KP ari tekkinde poosuuji mon. Onon yiɗɓe mooftude e huutoraade kopreeje mon, caɗeele mon ngasi haa laaɓi cer. Ya Play Store walla Google Play, mbaɗa télécharger KP, keɓa application ma, poos ma tekka kopreeje pofta. KP, ngannde ko kañum ɓuri weeɓde ɗo e nder leydi Senegal to bannge neldugol kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Tiiraade kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Mbele KP ko ɗoon haaɗi? Mbiyen alaa. So tawi ko oto ma njogiɗa, a ari e station ŋaaji EDK, a soodi gasoil, ɗo ponnoɗa yoɓde 1000 kala, ko 900 mbuuɗu njoɓata. Walla naatɗa koye butikaaji amen Low Press. Kala ko coodɗa, njoɓirɗa KP, ene jogii ko ustanto ma to bannge ngañaari poos ma. Walla ko Jolof Chicken coodɗa, fof ina jogii ko ene ustono ma. KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin e station ŋaaji EDK gonɗi e nder jookli Senegal kala e kuuɓal. Waɗ télécharger KP, njeya hoore ma, njeya jawdi ma, mbemna nguurndam ma.